Wonaa hannde puɗɗuɗon nande Pulaar, kono hannde nanon Pulaar. A wi konngol, hoko konngol firi? Kala ko neɗɗo haali e Pulaar no wondi e firo. Hoko konngol firi? Innde nde ko Jinde, ombo wacca Ñas, ombo yetta Bah, awalu o ko Bah. Kono mbestigu ngu waɗi wonti Ñas. Njeyaama ko wuro wiyeteengo Bandul to Kawlak Ndanngaan, wuro Mbutu Baaba Seegaan, takko Pasi Teeru, Pasi Maamun Gatam. O wi konngol ko kowngol, sa wi ngesa gasi, huunde rewata heen. Sa wi nagge gasi, sa wi hannde gasi, huunde rewaani heen, koko howa, kowngol woni konngol. Eeyi, konnguɗi Pulaar. O kala ko neɗɗo haali e Pulaar no wondi e firo, kono wonaa fof anndi so wonaa janngooɓe ɓe. Pulaar koko firni. Ɗum waɗi wiya haala Pulaar ɓuri luggude kala haala, haala fof haala Pulaar no dow mum. Pulaar koko firni. Sa wi pullo, hoko pawata e pullo, wonaa fulɓe? Hoko woni fulɓe? Pullo ko fulɓe. Fulɓe e awwalu ɓe jokkatno ko nayi e beyi e baali. Ɗo fof ko dunndu, ɗo ko bayal. Jooɗo haa ɓooya tan ɓe mbeɗɗitoo, ɓe njalta, ɓe puli. Ɗum wi ɓe fulɓe ko fulooɓe, ko yahooɓe tan na mbeɗɗitoo. Hoko woni haala? Ɓe mbii ma haala, o haali, o wowli, o layi, o leɓi. Hoko ɗum firi? Ɓe mbii ma haala ko hallugol. A tawi Sinuwaaɓe ɗiɗo ndari ɗo, ɓe mbiya cincong, cincong, ɓe kallani ma na hallitta. Sinuwaa goɗɗo ara tan o hallita ko ɓe kalli ko. Ɗum woni haala. Ko halla woni haala. Immoɗaa nokku goo ngara Senegal, eɓe kaala Wolof, aan ka Bambara. Alaa ko ngannduɗaa. Ɓe kalli, koko harla, aan anndaa ko ɓe mbii. Ngara tawa eɓe wowla. Ɓe mbii ma mi taw ombo wowla. Njaha Fuuta Tooro, ma Fuuta Jalon kaala Pulaar. A haali ko wowaa e nokku ngo. A wowlu. A ari Senegal, a haali Jolfo, a haali ko ɓe ngoowi. A wowlu. Ɗum woni wowlugol. Ɓe mbii mi taw ombo laya. Ngara tawa yimɓe ɗiɗo no njewta. Aan aɗa anndi gooto o ko penoowo. Ko naɓoowo haala ko nani fof nawat ka nokku goo. Mbiyaa mbo oɗon ɗo laya. Ko attention mbiɗaa mo e français, oɗon ɗo laya. Maanaam ko kaaloton ɗo nganndaa ko ka yahat haa ka yiɗaano ka yotto. Ɗum woni laygol. Oɗon leɓa. Wayno min, mi ari mi tawi mojobere yimɓe na jooɗi. Min tan miɗo jogii haala. Miɗo lemsi. Ɗum woni mi taw ombo leɓa. Mo ɗuuɗi haala, mo heewi haala. Ɗum ɗo, palji Pulaar na heewi. Sa yehi Fuuta Jalon, ɓe wi ma doloke. Sa yehi Masina, ɓe wi ma doloke. Sa ari Fuuta Tooro, ɓe wi ma wutte. Ɗum wonaa wutte, ɗum ko doloke. Doloke firi ko dow ga logga. Famɗi mawni ko ga jogiti ɗum. Ɗum woni konngol laslingol, doloke. Wutte, ɓe mbii ma koko wuttoto. Ɓornoɗaa ɗum, pokkita tan, henndu naata heen, waɗa faandu. Ɓe mbii ma ɗum woni doloke, alaa ko ɗum woni ko wuttoto. Wutte koko wutti, ko waɗi henndu, henndu ƴetti ɗum. Ɗum mbiɗa ɗum ɗo paɗe, hoko wi paɗe? O wi paɗe ko paɗɗe, si ɗe ɓornaaka ɗe ɗo, ɗe ɓornaama ɗe keddo ɗo, ɗe immo ɗo. Paɗɗe, e ɗe padi. Ɗum ɗo ɓe mbii tuuba. O wi tuuba ko tumbaaɗa tumbi e nder mabba. Rewɓen kaddo wudere, ɓe mbii ɗum wudere. O wi wudere ko wudere ko dow ga fof no fiɓindira, kono wudere wootere ani les. Ɗum wi ɗum wudere. Ɓe mbii ma hoore. O wi hoore ko howre, ko howaande, ko loopal woni nder si howa. Si howanooka loopal ngal bona. O wi no ngal loopal wiyetee, o wi ngaandi. O wi ko woni ngaandi? O wi ngaandi ko ganndi, ko ɗon gannde corata. Ɓe mbii ma sukundu. O wi ko funndu andu sukki. Ɓe mbii leeɓol. O wi ko leeli fof ngol ɓorat, ngol seŋiɗo ngol iwat ɗon, leeli fof ɓorat. Ɓe mbii ma hinere. O wi hinere ko hinne, hinne woni jokkugol golle mum, accata hinneere. Ko noon nde wiyetee hinneere. Joom kinal ngal no leli, ombo ɗaani angal golla, ombo golla angal golla, ombo fofti angal golla. Angal hinnani golle mum hinneere. E mbii ma hunduko, o wi hunduko ko huluko, hulu bone makko. Ko wallete haa keɓa ma haa kaɓɓeɗa. E mbii ma daande, o wi ko nde dandat ma. Nde, en tant que nde seŋi, no yaakora daɗat. Kono so ɓe tawi a fiyaama, haa ɓe taƴi noppi ɗi, a faɗɗaama, no hasi ka daɗa. Ɗemngal taƴaama, no hasi ka daɗa. Junngo taƴaama, no hasi ka daɗa. Koyngal taƴaama, no hasi ka daɗa. Kono a tawi goɗɗo fiyaama, ɓe taƴi ɗo, ɓe taƴi ɗo, ɓe dirtini daande nde, daɗata. Yaa tan wota lamndo, wonta dat. Ɓe mbii ma henndu, o wi henndu ko heewndu, no njahɗa fof tawaandu toon. O wi ma naange, o wi nge nannga si nge accanooma nge sunna leydi. O wi ma leydi, o wi ndi woni lesri, wonaa leydi ko lesri, ndi woni ley men. Keɓeɗa e mayri, nguura e mayri, mawna e mayri, maaya e mayri, ireɗa e mayri. Gila aduna dawi, Hay gooto ƴettaani funnaange. Yehi haa ka leydi ndi haaɗi, o soroyi ka wombowal leydi, wombowal woni vidde o. Cuppitoyoɗaa hirnaange. Tuubakooɓe mbaɗi avion, ɓe mbaɗi fusée, ɓe ndonku waɗde ɗum ɗon tawo. Taaroyaade leydi. Hay gooto yahata ley mayri. Lesri ndi woni les men. Dow ga hono wiyetee? Ɓe mbii kammu. Oyo ko woni kammu? Oyo kammu ko kaawngu, ko kaaweeke Allah. Allah tan humpiti ko woni toon. Hay gooto meeɗaa humpitoyaade ko woni toon. Hono Allah wiyetee Pulaar? Aarabooɓe mbii mbo Allah, Fulɓe mbii mbo ko Geno. Geno woni geeniiɗo, geeniiɗo woni jeyɗo huunde kala. Kala ko miijiɗaa kanko geeni heen, kala ko annduɗaa kanko geeni heen, kala ko nanɗaa kanko geeni heen. Ɗum wii mbo Geno. Ko Geno seniiɗo. O wi hoko woni senaare? O wi senaare woni kursiyu. Aarabooɓe wi Allah ko kursiyu woni. Fulɓe wi Geno o ko senaare woni, ko ka seni. Senaare woni ko meeɗaa tuunude, tuunataa haa aduna lanna, haa pooma. Ɗum woni ko seni. O wi ma junngo ko juutngo. Ngo woni juutngo neɗɗanke. Ɓe mbii alaa, ko hoore nde woni dow. O waɗi ni, ɓe mbii junngo daɗii hoore nde. Hoore nde yottotaako ɗo. Ɓe mbii ma reedu, o wi ko rewndu. Rew e mayru. Sa dawi subaka, ndu wi ma hannde ñaametaake, doganaa kuntum mburu, puɗɗoɗaa ñaamde. Hono mburu wiyetee? Kodde juɗaaɗe. Mburu wonaa Pulaar. Tamete kodde haa gayne. Nde conndi jiiɓa haa woni loopal, tamaama, wiyaama kodde. So juɗaama, wiyee kodde juɗe, maa kodde juɗaaɗe. So tawi waɗaama ndiyam haa selbi na yaro, wiyee cobbal. Koyngal o wi ko ngal teddaa, ngal hoyi. Sa yeddi janngo subaka kaɓɓa ga 500 kilo, ga 500 kilo, a yaata baaba. Koyngal ngal hoyi, ngal hoyti, hannde kadi ngal tedda. Ɗum woni koyngal. Sa teddini ngal a yahata. Oto de ko werla, ko ko werlorto tagaaɗo. Jooɗoɗaa muɓɓa gite nde pertoyɗaa fof wonaa ɗo ngonnoɗaa ɗo ngonɗaa. Oto o werloymaama. Ɓe mbii avion ko laana weeyo, weeyonkewal. Ɓe mbii bato ko laana, fof ko laaɗe, laana iloowa. Ko ilam naɓata. Ilam woni ko duñota tan wergito yaha. Wonaa ndiyam ɗam wergirta. Motor o huɓɓina. Motor o waɗi haa feere laana ka ili. Ili woni wergitiima yehi. Ɗum woni bato. Laana iloowa fof ko laaɗe, gila e oto fof ko laana. Kala ko neɗɗo jooɗoto nder muɗum, jooɗo ɗum fokkita ko laana. Train ɓe wi ko laana regoowa. Ko regata e jamɗe. Dépense ko libre, libre nguure wiyetee. Libre nguure. A waddi e debbo ma, ɓe mbi ma liɓanno mo libre nguure. Libre nguure woni hoto? Itta kaalis o pawa. Sa itti kaalis o jiifa ma, debbo ma ina wuppa, a aran mbiya mo accu ko nguppoɗa ko jogoɗa walla a joɗɗinan nder suudu. Libre nguure, ko liɓa ko, ko wuurde, ko ñaame yare. Libre nguure, ɗum woni dépense. Falanteere de ko français, Fulɓe mbi ko henorde. Henorde a udditat tan kenne hendu ndu e keneeri ndi naata henorde. Wona palanteere de, ko henorde. Falanteere ɗum ko français o wayla wiya palanteere, falanteere. Ko henorde wiyetee e Pulaar. A udditat tan hendu ndu e keneeri ndi naata. Keneeri woni ndaygu, ko ndaygi ko. No ampoule no wiyee paalol ndaygu. Ampoule. Ko ɗum faandu, kono koko ndayginta, paalol ndaygu. Courant ko laste. Laste wiyetee e Pulaar. Tawi ko ɓoggol ngol wiya ɓoggi laste, ma ɓoggol laste. Courant ko laste. Pulaagu ko haala kala ko wiyetee pullo. Kala ko wiyetee pullo woni pulaagu, leñol ngol woni pulaagu. Haala maɓɓe wiya fulfulde. A nani ɗo neɗɗo tappa becce mum wiya kañum ko haal pulaar pire, o wona haal pulaar. Haal pulaar bambaranke ari jooɗima e fulɓe, chinois ari jooɗima e fulɓe, o nani haala fulɓe, o haal, o wona pullo. Ɓe wiyetee haal pulaar en. A nani noon ɓe mbiya mi taw mbo haala pulaar. Ko fulfulde pullo haalata, wona pulaar. Pullo ko fulfulde haalata, wona pulaar. Ɗum ko mbattuɗa e peɗeeli ma, hono ɗum wiyetee? Ɓe mbi ɗum hurundaare, ɓe mbi feggere. Hurundaare ɓay ina hurliti. Fuɗɗi ɗo haa arti ka fuɗɗino. Hurundaare. Mbi nde feggere, nde ɓornotaande, nde ari ɗo nde yolbi, nde ari ɗo nde feggi, nde ari ga nde yolbi. Ɗum wi nde feggere, ko nde feggiinde se yawti. Pulaagu hanki ko awwalu ngu. Pulaagu hanki ko haala selluka haalanteno. Taw pullo jiiɓondiraani e seereer, jiiɓondiraani e jolfe, jiiɓondiraani e bambaranke, pulaar haaleteno. Hannde noon pulaar o, français no nder toon, anglais no nder toon, seereer no nder toon, haalaaji ɗi fof naati toon. Ɗum waɗi wonti pulaar jilluɗo. Fulɓe Lagine, ɓe njehi Lagine, ɓe tawi wambarankooɓe na wiya rawaandu bare. A, soso kay, soso no wiya rawaandu bare, ɓe mbi ɗum bare. Soso no wiya ullundu ñaari, ɓe mbi ndu ñaari. Pullo wi rawaandu, kutiiru, laheeru, hekkeeru, ko ɗum woni rawaandu. Ndu wiyetee ko rawaandu, kutiiru, laheeru, hekkeeru. Ullundu wiyetee ko ullundu, ŋuusuuru, gomooru. Tawi ko e Pulaar. Kono ɓe ngacci ɗum ɗon fof, ɓe ƴetti ko Soso wi ko ñaari. Ɓe mbi mbaggu ngu, ɓe mbi ɗum jimbe. Jimbe ɗum ko bambarankooɓe. Jimbe don, ɗum ko bambarankoore. Ɓe ngacci mbaggu, ɓe mbi jimbe. Bawɗi, ko waɗa ɗi baw baw. Enen Fulɓe, eɗen mbiya nagge. Holko saabi a nagge wiya nagge? O wima nagge ko nafge, coofe ɗe nafat, ƴiƴam ɗam nafat, leeɓi ɗi nafat, nguru ngu nafat, tew ngu nafat, kosam ɗe nafat, nafge. Ko ɗum wayla wiya nagge, nagge wona nagge ko nafge. Mbeewa, o wima ba ñallat mbeede, mbee, mbaalu, ɓe mbima ngu ñallat baalɗe, mbaa, mbabba, ɓe mbima ko wabba. Mbabba. A meeɗi yiide joom mbabba ne ƴetti donngal ngal haɓɓi e hoore he? Hoto watta donngal ngal? Ba waabat. Ɗum wi ba mbabba. Ɓe mbiya noon mbabba wona mbabba ko mbabba. Jooni, ko wiyetee ko makkaari. Hono ɗum wiyetee Pulaar? Makkaari. Makka. Makka wona Pulaar de. Ko yahannooɓe Makka na kajjoya, so ngarti ngarda e aawdi ndi, ɗo ɗum alaa, ɓe ngaddora aawdi ndi, ɓe mbiya baaba kaari yahno Makka addi ndi aawdi. Ɓe wi ɗum Makka, ɓe mbi ɗum Kaaba. Ko nde o yahno to Kaaba to addi ndi aawdi. Ɓe mbiya ɗum Kaaba. Ko mbambaari ndi wiyetee rima bamba. So rimi kañum ko tum hakkunde he watta ɓiɗɗo. Rima bamba, mbambaari. Noon ɗum wiyetee tawi ko Pulaar. Hoko woni pullo? E mbima ko Fulɓe. Mi sikku mi haalino ɗum ɗo. Fulɓe. Njooɗɗen ɗo tan, ɗo fof na ko bayal, na yaaji. To fof ko ladde ko dundu. Jooɗɗen tan ha nayi e beyi e pucci e baali e yimɓe cuppito. Ɓe mbiya ko ɗo ɓe puliri. Ɗum wi en Fulɓe, Fulooɓe. En eggat tan, eɗen njaha, eɗen pula. Ɗum wi leñol ngol pullo. Fulɓe immi ko leydi ndu wiye Endu. Français ari, tuubakooɓe ngari, canji innde Endu nde. Ko Endunkooɓe. Ɓe mbi ko men Endunkooɓe. Men muynat Endu neene. Si men enta, men jokka Endu nagge haa ka men maayi. Endu. Fulɓe na wiya Samba maayi. Ɗum kay wona konngol moƴƴol, o ko woni maayi. Ko neɗɗo wona, Samba wona ɗo, o neɗɗo bonɗo. Tewtowo rewɓe yimɓe, baroowo yimɓe, baɗoowo ko boni. Ñande goo o lelo o finaani. Ɓe mbiya ma o yi. Golle makko tawi moƴƴi, Samba maayi. Tawi moƴƴaani ma o yi. Si tawi ko neɗɗo moƴƴo, ɓe mbiya o yawtini, o feƴƴini, o wirniima, ɗum woni neɗɗo moƴƴo. Maayi ko bonɗo, ma o yi golle makko, tawi golle makko moƴƴi, ma o yiru ɗe yite, tawi koko boni o golli, ma o yi o yi. Sankiima, ɗum kadi ko sagata. Neɗɗo immo ɗo, ɗanno yaha Côte d'Ivoire, maaya toon artiraaka. O sankiima, sa ƴetti maaro, junngo maaro, a weddiima e nder huɗo, hono wiyetee wona sankugol. Woni majjingol tan. Samba sankiima, Samba majji, o artata. Woni sankaare. Wirniima ɓuri tawi ko mawɗo wiye o wirniima. Ɓay haala makko wonta gas, haalete. Fillaaji makko fillete. Ko birniiɗo. Woni wirnagol. E mbiya debbo, ɓe mbiya gorko. Holko saabi debbo wiya debbo, gorko wiya gorko? Fulɓe mbima, nanooɓe Fulɓe mbima, baaba Adama tayna o pullo ko Pulaar o haalatno. Hoko saabi? Arabooɓe noddi mo Adam, Faransooɓe noddi mo Adam. Fulɓe mbi mo baaba Addaama. Ey baaba addaaɗo, baaba o wona ɗo o wonno, ko alijanna Allah itti mo, waddi mo e maleykaaji, ɓe jippini mo e leydi, o adda walla o aran hoore makko? Baaba Addaama. Hombo o wonduno nde o addete? Neene Hawwa. Baaba Adama wonno to alijannaaji, kanko tan nde Allah tagi mo, kanko tan to alijannaaji. Allah acci mo toon haa o neeɓi, o wulɗa, ma mbiyen o yeewa, o alaa mbo haalda. Allah ukki gonɗi e ɗoyɗi, hono e ɗoyngol e hono e hoore makko, o leli o ɗaani. Nde o gonɗi o leli o ɗaani, Allah itti ka birngal makko nanal. Mbiyen ɗon gondu. Sa wi birngal, ko ngal wonaani taw, kono ɓay ngal wonti rewɓe, ngal wiye gondu. Ngal wonti, birngal wonno kono wonti, wonti yimɓe. Allah tagi ɗon Hawwa, o lelni takko Adama. Adama leli ɗaani. Allah findini Adama. Adama hawti jooɗi, o yi Hawa no leli ɗaani. O yi Hawa, o ndaari Hawa, terɗe Hawa ɗo, goɗɗe terɗe nandi e terɗe makko, goɗɗe nanda. O wi, "O de no hawni, o haawi kam. Min ko min tan lelinoɗo. Hande mi fini tan goɗɗo mo terɗe mum e terɗam goɗɗe nandi, goɗɗe nanda. O no hawni, kono ko dewɗo e am." Ko ɗum wi ɓe rewɓe. Mbo hawni kono ko dewɗo e am. Dewɗo woni jokkuɗo. O wi o ko dewɗo e am. Ko ɗum wi ɓe rewɓe. Nene o heɓa. Baaba heɓa, ɓe neha, kaaw neha, haa mawna. Ɓe ndaara sagata moƴƴo, enɗi keewi, ɓe ndaara sagata moƴƴo. Ɓe mbiya mo ndewa e o haa maaya, ɗum wiyetee dewgal. Ko jokkugol woni dewgal, o rewa e on haa o maaya. Ɗum woni rewɓe. Hoko woni gorko? Nde Allah tagno Adama, o wi Adama, lekki hii ina ɗo. Hannde pullo mo lamndiɗaa ki a dariiki fof, o wi ma ko lekki. Alaa. Comprimé Nivaquine wonaa lekki. Aspirine wonaa lekki. I Nivaquine de neɗɗo waawaa ŋabbude heen, kono kii ɗo kam neɗɗo na ŋabba. Kii wonaa lekki, ko lekki yi ma lekki hi. Lekki yi ko lekkeele, lekkeele woni e makki. Ɗaɗi ɗi ko lekki, leggal ngal ko lekki, ceɓe ɗe ko lekki, haako ko ko lekki, piindi ndi ko lekki, dimɗe ɗe ko lekki. Ko lekki yi wonaa lekki. Lekki hay Nivaquine ko lekki. Njaafoɗon de fulɓe, mi wonaa pullo nanoowo pulaar. Ko mi koccindiiɗo pulaar. Mi wonaa nanoowo. Miɗo ñaagi enen fulɓe, tinnoɗen janngen ɗemɗe men ɗe. Jaŋde pulaagu. Tinnoɗen janngen pulaar. Ɗemngal luggungal no pulaar alaa. Ɓurngal luggude pulaar alaa. Hay taw baangal no maggal no woodi, kono ɓurngal luggude kam alaa. Ko ƴellitini ɗeya ɗemɗe tan, ɗe njannganooma. Te binndol ko e junngo pullo fuɗɗa. Aarabooɓe njaɓataa ɗum, Faranseeɓe njaɓataa ɗum, kono ko pullo fuɗɗi binndol hoore leydi ndi. Ko fulɓe jooɗinooɓe koddi e wiyeteeɓe Félicien. Fulɓe ɓe na netta nayi ɗi na pesa, eɓe cuma. Félicien ko moƴƴinooɓe saakuuji e paɗe e ko wayi noon. So ɓe nanngi ɗo fesa ɗo e nguru ngu, ɓe mbii ɓe moƴƴina ɗoon, moƴƴataa, sumiino. Boni. Ɓe lamndii fulɓe ɓe ko tagi oɗon cuma ɗi nayi. Fulɓe ɓe mbii ko inɗe yimɓe. Ɓe ƴetti ɗeen pesooɗe, ɓe njahi. Ɓe cunni guri. Ɓe mbaɗi ɗeen pesooɗe, ɓe mbaɗi ɗum no kalfe ni. Ɓe janngi ɗum, ɓe tokkindiri ɗum. Ɓe ngari ɓe mbii fulɓe ɓe, min mbattii ɗum yewtere. Inɗe mooɗon yimɓe ɓe wonti yewtere. Ɓe njanngi pullo o nani. Pullo o wii ɗum ko bi'ungol. Hoko woni bi'ungol? Ko ngol ciifol kono ngol haal. Ciifi ɗi kaalataa no woodi. So a siifii ɗo meere meere a yehi, goɗɗo garɗo fof ko ciifi wiyata. Kono so a waɗi alif lam mim, so a waɗi A B C, ciifi ɗi kaali. Ɗum wi woni bi'ungol, wonaa binndol, ko bi'ungol. Ko ciifol kono ngol haal. A Félicien ɓe njehi mbaɗi ɗum haa heewi, mbaɗi ɗum e guri, ɓe pawndiri guri ɗi, ɓe ngari ɓe kolli pullo. Pullo o wi ko ɗum ko dewtere, koko dewtindira. Dewtugol won ƴettugol gootel faa les waɗa gongel dow, waɗa gongel dow, ko dewtere. Ɗoon arab o ƴetti o wi dafta. Wonaa dafta, ko dewtere. Ko dewtindira, ko fawindira. Ɗum woni dewtere. Wonaa deftere wiyetee e pulaar, ko dewtere, ko dewtindira. Tukulóor, ko fulɓe ɓe mbaɗno royaume, ko wiyetee ko royaume. Ɓe inni royaume o tekkuru. No naati, naatugol no satti, no tekki, naatotaako. So a naati yaltugol no tekki, yaltotaako. Ɓe mbii tekkuru. On royaume noon fulɓe noddirnoo mo tekkuru. Ko on tekkuru noon nde royaume o boni, fulɓe njalti kala kawruɗo e maɓɓe wiya ɓe hoto iwɗon, ɓe mbiya tekkuru. O wiya tukkuloor. Ko ɓe nanaani ɓe tekkuru mbii tukkuloor ko tekkuru. Ɗum no winndaa hay ka livre uji. Ko royaume tekkuru, ko toon fulɓe wonno. Ko ɗum ɓe mbatti e mbii tukkuloor. Waynaago ngo miɗo noddi kala pullo, kala ɓii pullo, mo ƴiiƴam pullo dogata e mum, e kala neɗɗanke mo ngannduɗaa woni ko tuubaako, woni ko ɓaleejo, yo wallu en o pulaar ɓanto. Njanngen pulaar, pulaar ɓanto. So pulaar ɓantaama, ma piiji keewɗi njiite ko ngannduɗaa yi'anooka hanki. Kala nde ɗemngal ɓanta, ngal ɓanta goɗɗum. Ɓanten pulaar, njanngen pulaar, njiɗen pulaar, ngonen fulɓe. Kono noon wota en ƴettu pulaar o piɓen mbo e hoore men, kollen mbo jolfuɓe, kollen mbo seerraaɓe, kollen mbo bambarankooɓe, kollen mbo sinuwaaɓe, kollen mbo français, yo fof janngu pulaar o. Jooni noon binndi pulaar kam keɓanooma, kono eɗi njawa, surtout leydi Sénégal, ɗi njaaliima aduna o. Binndi pulaar no njawa, min miɗo jogii ɗum ɗo, mi janngiino ɗum. Ko waɗi ɗi njawa noon, ko fulɓe yawaaɓe njaltini ɗum. Yawre no hulɓini, adini ko ɗi ngoni ɗo. Ɗi mbiyetee binndi fulɓe. Ko fulɓe Fuuta ɗiɗo, miñiraawo e mawniraawo, tafi ɗi binndi. Min, nde immiimi Kawla, njaami Gine, miɗo tafnoo binndi pulaar. Nde ndaami njiimi ɗi binndi, ko tafnoomi ko mbiimi ɗum janngetaake hannde kadi, ɗii ɗoo janngete. Ɓay ko ɗii ɗoo kam, a hollataa ɗi sinwaa, o wiima ko sinwaa jeyi. A hollataa français, o wiima ko français jeyi. A hollataa arab, o wiima ko arab jeyi. Mbiimi nden nde fulɓe ndañii ɗo ceŋo. Ɓe keɓi ko ngannduɗaa wonaa ko luɓaa. Nde ɗum naati Senegal, Senegal naaɓe, fulɓe Senegal jaɓaani jokkude. Seeɗa ɓe jokki ɗum. Kono aduna o hannde ɗo ɗi janngetaake alaa. Ɗi mbiyetee adlam. Lettre premier o, ɓe mbii mbo A. Deuxième o, ɓe mbii da. A, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa, ra, e, fa, i, o, ɗa, ƴa, wa, na, ka, ya, u, ja, ca, ha, qa, ga, ña, tanga. Ɗum tawmi Ginenaaɓe na jannga. Mbiimi ɓe min mi firat. Mi firat binndi ɗi. Ɓe ngadditii kam ɓe piri. Ɓe mbii A on ko Allah, da o danndi, la leñol men ma majjere. Heddi ɓe piri kalfe nayi, heddi kalfe luttuɗe ɗe. Ko kalfe 32 winndata Pulaar tawi sellat. Sona ɗum ɓe mbaɗi ɗe ko kalfe 28 no Arab ni. Ɓe ñoggi goɗɗe. Mbiimi ɓe on piri kalfe nayi, luttuɗe ɗe hono pirirte? Ɓe mbii ɓe ngannda. Firde kalfe nayi ɗe ɓe waɗi ɓuri duuɓi 4, eɓe heen cippira. Mbiimi ɓe mi okke kam 30 minutes. Hojomaaji 30 mi firana on ko heddii ko. Ɓe okki kam hojomaaji 30. Ɓe mbino ko A Allah, da danndi, la leñol men ma majjere. Mbiimi ɓe ba bajjo o sa salotaako, pa Pulaar ɓa ɓanto. Ra rennden e etoɗen faafa minen. I iwdi men o oya, ɗa ɗayɗo men, ƴa ƴeewata, wa wawata. Na nanngen ka kuɗi men, ya yawnoɗen, ya jannginen haa haala men, qa qirroɗen ga gannde men. Ñaaƴiroyay ta taanira men, ŋa ŋalɗinoyay ɓeya añɓe en. Ay, leñol pullo no aña. Fulɓe aña ka, pullo jooɗi fof, pullo no aña. Ɓe njiɗaaka. Ko waɗi ɗum noon, min so mi wonaano pullo, mi waawataa yiɗde pullo. Sa wi ganndal e Afrik, ko fulɓe jogi. Sa wi ŋari e Afrik, ko fulɓe jogi. Sa wi cuucal e Afrik, ko fulɓe jogi. Sa wi ngalu e Afrik, ko fulɓe jogi. Ɗum no metti yiɗde de, onon ko moƴƴi ko fof on ƴetti. Onon kala ko fowɗondirɗon on ƴetti. Hay sa naati ka baaruuji, ɓurɗo waawde yarde beere, ta sulata, a tawat ko pullo. Pullo ko fowɗondira fof ƴetta, hono o yiɗirte? Ko ɗum waɗi fulɓe yiɗaaka, wonaa goɗɗum goo. Ko moƴƴeeji ɗi fof e bonki ki fof, kamɓe woni yeeso. Ko ɗum tan woni ɓe ngaña. Wonaa goɗɗum añi ɓe de. Ko ɗee ɗoo geɗe. Ko tawɗa pullo fof ko yeeso o woni. Kala ko waɗte tawi ko moƴƴere ma bon, kanko woni yeeso. Albarka, on njaaraama jef. Min wiyetee Jinde. Miɗo yetta Ba, miɗo wacca Ñas. Jooni noon yettoore e waccoore jiiɓondiri. Ñiwi sa yiyama Ñas, ɓe mbiya ɗum de ko jolfo, Ñas de ko pullo. Ko fulɓe nde kaɓotonoo guerre l'islam. Suusɓe ɓe kure e laɓɓe, ɓe mbiya hoto ñaasotooɓe kure e laɗɗe. Yette Ba towna junngo, yette Jallo towna junngo, yette Bari towna junngo. Ɓe naata ka petelaaji ɗi pellata, ɓe nannga fellannooɓe, ɓe ngartire. Ɓe mbiya ɓe Ñas ñaasotooɓe kure e laɗɗe. Ko ɗum addi Ñas. So wonaa ɗum ko Ba mi yetta. Yettoode noon wonaa hay huunde. Yettoode ɓe mbiima ko yottoode. Mi ari ɗo, miɗo soppa leɗɗe, miɗo sunna kembu. Ƴulɓe, ko wiyetee ko ƴulɓe. A fota e fuutanke o ma soodano en ƴulɓe. Ƴulɓe soodoytaake, ƴulɓe koko waɗi jayngol. Ƴulɓe koko waɗi jayngol. Ko kembu wiyetee. Ɗe sunnanooma haa ɗe njoori keŋ, wiyaama kembu. Ƴulɓe ko tawi jayngol no e mum wonti ƴulɓe. So sumi royta wona ndoondi. Ndoondi ndi si ndo wuri ndi wiyee mbooroondi. Si ndi ɓuuɓi ndi wiyee ndoondi. Woni albarka mon. Albarka pulaagu. Inchallah mi acca ɗo, kono tawi ko won janngooɓe de, min binndi français de miɗo waawi ɗi janngude, kono wonaa ɗin ndaraniimi. Ndaraniimi ko ɗi binndi ɗi pilmuɗaa ɗo. Ɗii ɗo. Sa yaltini binndi français, a waɗi A, B, C, kala jiiɗo wiya français. Kala jiiɗo wi ma anglais, kala jiiɗo wi ma latin, ɗum no muusa kam e wonki. Ɗum wanno tafmi binndam, haa ngaynu mbaɗmi kalfe ɗe fof, njaami njiimi ɗii ɗo, njanngumi ɗi. Tafi ɗi ko biyeteeɗo Ibrahima Bari e Abdoulaye Bari, la Guinée ɓe njeyaa. To wiyetee Mamum Bale. Mi yehi haa wuro maɓɓe. Njanngoymi binndi ɗi haa mbaawmi, njiilnumi leyɗeele keewɗe. Mi addi ɗi Senegal, ngaddunoomi Senegal ɓe calii janngude. Nawmi Mali, Bamako ɓe janngi, nawmi Burkina ɓe janngi, nawmi Benin e Togo e Ghana ɓe janngi, nawmi Nigeria haa e Cameroun ɓe janngi, alaa ɗo mi naɓaani ɗi. On njaaraama, Allah jaaraama, yo Allah okku en ñalawma moƴƴo. Numéro on 77 758 37 95. Jinde woni innde nde, Jinde noon welaani Jinde. Ɗum woni ɗo ñooge hibbete, fitta rufa ɗo, ya fitta rufa ɗo haa waɗa jiddere toowa. Ɗum woni innde nde, Jinde. Fulɓe paandino heen ko muñal. Jinndere nde ko moƴƴina toon, e nde rondi e nde muñi, ko bonnino toon e nde rondi e nde muñi. Yettoode nde ko Ba, waccoore nde ko Ñas.